بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مصيب جل بتدب إذن يتى الله تبارك وتعالى جل إن لا من محمد صلى الله عليه وسلم ترى الله تبارك وتعالى كان كبج سنيدون يوجبان إن دندانغال دو ميدين وحفرنا إن دندانغال غوب ميدين هيدين سلمينا dendangal sibbe men ben fow kala kabe wawata wontirde kala lagal leedi do e bawgal Allah tabaaraku ta'ala e mojjere makko den kanko o bajjo senido o newinani yoga e musibbe meden be wawi senagol do umra on ka sumaye wonduden e mabbe ha bawo sumaye on yoga e mabbe hewti toyi kanu kureji mudum Allah tabaaraku ta'ala kadi e mojjere makko e hikma makko hanin wobbe hinu hedditi ga seninobe kasuma e haray hibe faandi ruttaade de balde do Allahu tabaaraku ta'ala on kadi hikma makko wodi sibbe meden borornobe wobbe ko France ben non wojettiti be do be wattina do wobbe borori leydi lagine ben non kadi be faati do be wattina do karamu ko be wombe gaben talibabe wombe makkatal mukarrama do e madinatul munawwara wallindiri ha Allah tabaaraku ta'ala on newini ben don wattinira no buri e mojjirde no buri e labirede ene no kure barkunde do haray musibbe julbe teddube hidem fewndini ngu hajjudo yoga Allah tabaaraku ta'ala newinani dum windagol haray ko hondum wonden e wasiyade ben be tawata Allah tabaaraku wa ta'ala newinani be windagol hibe faandi senagol e ndi leydi do e de nokkure barkunde horminande do tottugol o farilla mo tawata hino farli e mabbe do woni gol hajjugol aranun dum hiden toro Allah tabaaraku wa ta'ala yo newinambe be wawa hewtude do e jam be wawa hajjude e jam be wawa yiltitade e nokkureji mabbe din e jam Allahu tabaaraku ta'ala kadi jabana en jabana be bedendangal amin ya rabbal alamin haray musibbe julbe teddube seno todo e de nokkure do haray hino haton jinni e piji ndang aranun dun tawo ontigi ka windi hajjugol don di yewtereji wadeteedi ton haray ontigi yo eto tawde di yewtereji don yo eto o badito bembe tawata o ahodi e mabbe wondema be seno dayga woni din agence ji dibe woni wallindirde e mudum hibe yewtabe ko honno gaa dewe den tottirte e konko hana jantede kanokkeli di tawata din don hino hertinana jantegol dun don harakoka no tabiti ka sunnanu lado sallallahu alaihi wasallam haray hide wasiyobe ngureji mabbe din wata ontigi yohutun windoyo ton o yiltito kasudu makko o jodo haray yo kontin notagol noddandu ben don be yewtabe woda yoga ko be andi e mudun do yobe hewtu e de nokkure do haray de rerdina dun don julbe ben fota ko wana seda kala ka be wawata e iwtirde e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala e mojjereji makko din kadi yoga hiden andi leyde den hino seedi yimbe ben hino seedi nyanduji din hino seedi haray wano yette jallobe timbonkebe ben tenti ben don e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala sikontiki ko gine woni e bororde hino waawi ndarude konko tawata hihi kala nyamete bannado honko wowden junjude don e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala e mojjere makko o yobina dun don mawbe ben ma yobina dun don kala arobe ben e wondeji wobbe no heba sattende hoy rabbidukoy e onnone don woni hondu woni nyanduji din nyanduji leydi din ton e ga wana gotum kono mo waddori dun don e bawgal Allah tabaaraku ta'ala difficulté o hebata ko insha Allah ta'ala haray musibbe julbe teddube hajju wana yimbe temedere madun temedde dido haray ko millionji yimbe hide wasiyo musibbe julbe ben be dendangal kala ka be wawata bororde kalalagal leydi fi hewtugol do totta on farilla don haray yo be wattonor yili
hibe wasiye hibe tore wondugol e be yimbe leydi mabbe o ngazans mabbe ardi harabe duudali sertugol si wana dum e wonde dum no adda chatnalji sedaaji sababe non si tawi neddo goto majji e yimbe be tawata hibe fawi mi ko be millionji millionji person hettugol non non e wonde haray hino adda illahu seeda seeda kono e bawgal Allahu tabaarak wa ta'ala kadi wono wonirno kasuma e non on tigi haray no jorta kadi e bawgal Allahu tabaarak wa ta'ala si on tigi wadi ko yamira ko o wondi e jamaa on o hollirali welere fiji burtidi go on fama yewtere den on tigi hebata sattendeji e bawgal Allahu tabaarak wa ta'ala joni hande e de yewtere do ko dun do woni ko faandi den himbe be yobe badito agence jidin kabe windi don be yaha be waawa wadude hon dun hedaade konko wona e jannede don e konko be wona e humpitede don fiino be heblora hewtugol do gol dimmun dun kadi on tigi ko jantiden da kon heboobe be anduden haray nyaameteji hino subi konko tawata dun don hino waawa gollitirede no gollitire kamen ton be waawa yobade dun don e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala e mojjere makko haray ka masjidul haram do wonden makkatal mukarrama on salminama fota on jarnama ono wombe ngetinude ka kompital do e deri hedditidi tawata hara hidi himmani sako kol dina himmani wallitagol julbe ben fita be bittu fita be sonjo tinti ka yottingol dewe mabbe hara musibe julbe teddube men salmini on fota min jarni on waynito kadi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته